bismillah allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kala ko neddo ina fuddo ina haani fuddoro inde ala e nelaado ko wowi wadi jallo ko yettuda kala kadi wadi bandiraɓe selaɓe holko waɗi ko jam waɗi gorko pulo gaɗanɗeɗe hitande kala nagge gorko pulo gaɗanɗeɗe hitande kala e dokkal gorko pulo jogoɗana e 46 jamɗeɗe ɓeɗeno diallo dembo ousmane sampare noddirteɗo eero adama huley pulo o ko aadi ko aadi wona aadi jaraji ana tiiɗi de ƴeew yiide hitande weeɓani kono wonmo mana ganat mana garata e muɗum hikka paya to rawaɗa tan wiya a wayranimi jam ousmane sampate wiyani en wayranimi goɗo pulo dimanaɗe 46 jommeɗi en naati 2015 de 15 janvier 2015 joɗanɗene gorko pulo tima danejo jonde suufoynir jonde yidde jonde cassette gila gandodirɗeno pulo o dokkal taƴade hakkude meɗen e makko gilaɗeɗe ceere caɗele banquede ɓoy ay gari faalinote dem ousmane sampate wallahi jokkodirde pulo ina waɗa par toujours mana gana waɗa envoyé kerdi jeehe seeli baami mi nelda on kalisaji kukkiya ngalankoɓe goto fof ina dawa cintodirani e goɗɗo on debbo ousmane sampate waɗi en jii pulo o rokki en nayi en jii pulo o rokki en kalisaji sefa en jii o saabi ɗumen yidde en joɗanimomo jonde le 15 janvier 2015 banggal guittuji belɗiɗi ganatali diallo debbo ousmane sampare noddirteɗo eero ko guittuji ɗi gowɗa gowɗi noppi ma ew kono wonan ko yidde o accata mandaji ɗiɗe ko joom guitare dokke allah biyeteɗo jawoyagaba sule noddirteɗo poyet deuxiéme guitare o ko jaw abdoulaye amadou noddirteɗo kaser banggal jañere wello noon toon ɗo ko ɓaleje wonde tappoydaɗo biyeteɗo keeta dawɗo gañaɗo welliɗo jaaga ardala kokolo jaadama seri jammalal ɗo noddirteɗo adama huule e ñalade hande jara dawda hammadi noddirteɗo sayi ina jooɗino ndar hakkude men pulo o de ina heedanma e banggal saɗo bere keta sali samademde ina mayni ɗum kadi wiye jaguiɗo mana ko jooɓo kono moni dresi abudde ma ñagui noddirteɗo abou tumbare jalo dem ousmane sampate noddirteɗo eero thiam o wi bandiraɓe sehlaɓe de ko haali o wi feɓir ukki ujunnaje nogas ceylon alamal seni demmalal ɗo jaba dem ousmane sampate noddirteɗo eero o wi won ko yiɗi haalan jaba keɗoɗa waɗi 2015 naati o rokki on nayi dewɗiɗi o rokki on mana gara maɗa gayi kono o rokka on ɓuuji ɗiɗi taw kadi ɓuuji ɗi kañum jiidi yummo goto bandiraɓe sehlaɓe mana gara maɗa eki demgal ngal e bama dem ousmane sampate noddirteɗo eero adamata seni demmalal toro ko jeeɗiɗi gonno ɗi goni jeenayyi dawoji hikka mi nani téléphone ngaji ina cono ɓe mbi sani sama jamɓen mbimi nam ɓe mbi demba ousmane sampate de koko soka mbimi ko saabi ɓe mbi demba rokki on nayi sokama mbimi ko pene bandiraɓe sehlaɓe kettuɗon kasetaji ɗi demba ousmane sampate watti kadi ɓuji de ko jeeɗiɗi min mbiyanno ɗi goni jeenayyi gandon demba ousmane sampate sokaka ɗum e pene
Adama Seni Jamalal Doro Jallo dem Ousmane Sampare no dir celo euro Jallo o pulo ni weli jamuti ay halari ay Adama Seni Jamalal Doro so yago ina wawi guitar en gandat Kazer Jaw Abdoulaye Amadou sada wawi mana gara mada bimi tay kala ko baso o en gandat jaga keta sada weli dada na ngi nyañor en gandat sali sama jamil hala ka fo aran hande ko wadi dum dem Ousmane Sampate no dir celo euro omo yidi omo nafa nodda jala sidi nyaage nyamno nyala teddu bingal jarga tan ko men wada nyebe wasani bete asal mo jamara gala mari bi demba yero gertel on fulana wawi felmo nay wawi nay sabro kan mo ko jillo Adama Samba wodani so Adama Samba yero gertel joyi e tamdal galle famu barka dere nakki ina rewni mana gala mari wiki nakki ina rewni kala di tatiri nana ko barango goro golle baba mona papa mona baba ndiwori bete no temba yero gertel o mi sukabe nalan ko be son jide sukabe be berde mon bumbani so tidi mini sincha wallahi chale de may wonde ko ngani be no ko bulata nan Jallo dem Ousmane Sampare no dir cero euro tawmi mbayridiri no gorko fulo bete no bocci moƴƴi mi samba wuleyi 100.000 temedere ujunere bisimilla moɗon eɗen kala fulɓe waɓe no dem Ousmane Sampate ni hande aha ɗon jiɗɗene jala side e ñague e ñamno ñalade gorko fulo jima dane e 40 sire jomɗeɗi albarka jammaji e dongal galle pamuno kane ɓe weeru seeɗa biyeteɗa wiɗi kaalidu waɗani gorko fulo ɓeɗo altan moƴa mana gara mani ɗi hawa ɓe fulɓe nokki en nayde fini weeti mbayɗen jiɗene baali seydi Alassane fulo rokkeli wiike rewnigue wiike gorko ɓurgo ɗiga tani ɓurgana waso ɓurganata ko waɗiwanne Moussa Alassane gorso wanne mayna Alassane ñana galle bamo ba no barka dere ñomen ha kadre gorko fulo wiyeteno so Abou Moussa noddirteɗo sammanoto o wi gorko fulo wiyeteno Jallo Demba Ousmane Sampate joɗonono jonne nde Jallo Mamadou Ousmane o wiɓe sukaɓe fulɓe ina liggo nayi so Abdoulaye Moussa Diawa Kalidou Demba Jasali Kalidou ya Demba Kalidou eli Abou Ousmane o winde maɓe jottore ñami tagi ɗum kaytan mana gara mana desam de fulo so albarka rokko seeɗa moɗen wanna asar jawna jawna gay jambali goccille debatama giɗi balla jamurama kadi gaccade moɗen jala seydi ñague ñagal ɓeɗa sibar sabana kalmar gor pul pattor kilo tour kër gaynal gala mamar mar kal sa idim rokku ɗon seeɗa Adama Seni Jamalal Doro kaldene gorko fulo ɓe Jallo Demba Ousmane Sampare no dir ceeɗo euro sabuno malano jam o wi ina woodi sehilaɓe so Abou Moussa Jara Dawda Hammadi o wiya domin aduna wona dole ko sesa yarete o wi kay toon min jakkura inaɓe sikko Jallo Demba Ousmane Sampare no dir ceeɗo euro pour albarka wallahi ko ko moy waɗi o wi partout so ɗin woodi sehilaɓe o wi tawi kadi ko jiɗo yeeso e caggal Jallo Samba Mamadou kiɗo mo wancata ceerno Samba ñaaro caggal dana aynama Jallo Samba Saydou nan Jalde Mamadou ko Ba Demba Mamadou Ba Demba o wi kay toon mir ɓukki encore hakkude aynaɓe sippo Jallo Demba Ousmane Sampare no kawte oto bandirama sehlaɓe général degole wiyeteno Ba Adama Siré Sambaru par 10 000 pulo o nden ɗo cakkiridi woɗɗani Ba Samba Ngouda nodde gorko pulo tima dawe 40 sire jomnede wiyeteno Ba Amadou Ibrahima ɗon jiɗen jala sidi e ñague e ñamno ñalade cettoɓe ngal jargata ko men mo dañede men wasani jagatino egene tino hemo beeri ko ɗiɗi beerite yamaja wiyeteno Dia Alassane Ali Bambaro jane jorden fulaɓe ene woodi nodde gorko pulo baɗono mbaɗani Demba Ousmane Sampate noddirteɗo eero ko biyeteɗo Ba mana ngana maɗa gorko pulo tima dana e 40 sire jomnede sukaɓe yalal ɓe o
wi sali sama jamel waadi a mimi ba adama sire samba nodir ceerno général o wi ɓe sukaaɓe fulaaɓe o wi o weltindiriɓe jonnude kanko Demba Ousmane Sampate kay toon min ɓukkiya sali sama maɓɓam ko sali ya ala ay maɓɓam Ousmane Sampate sili kek nodde gorko ɓuuro tima dara 40 sira jomneji bandiraɓe selaɓe ɗe sukaɓe jalal wiyeteɗo baadu alpha ka hel nan pulo ina pari ina jogui waɗi ina moƴƴi gari ina nemna kalisaji mawɗi waɗani mana gara waɗa ba e setude jawli ɗon jiɗa debbo cuutike biyeteɗo siro e Saydou Sammil wayno keeye Samba Hamidou den garbi godorol koy baɗa yidede waɗani gorko ɓuuro tima dara 40 sira jomneji wiyeteɗo ba adama sampulo 170 temedere capanɗe jeeɗiɗi ujunere moƴƴe wande may wona sama yaade basirama selaɓe gorko ɓuuro tima dara 40 sira jomneji biyeteɗo ba jamne mbay waɗani ba Hamar Kille subare Adama Mamadou noddirteɗo Seydou gangue Samba Seydou ƴew waɗani gorko ɓuuro tima dara no ha jala sidi e ñague ñawnela tedde ɓe gaddere gata kono maddañede men wasani andi biyeteɗo Dia Hamadou Mbare on ɓuuro holli kam wawi belde sadi Samba Jamel mbiɓe nam o yimi yiɗa de jeytoɗa téléphone nde jonnuɗa appareil fof kalanaɓe immo pari ina yaawi nan ɗon jiɓi baaji wiyeru cillel Demba Ousmane Sampate ƴew fulɓe min kalanɓe kono mbaɗa ni tan woni no ɓe mbayi fulɓe jukidaɓe kaletake ɗo ko holluɓe golle mawɗe ko wayno gorko ɓuuro tima dara 40 sira jomnedi jom albarka gorko ɓuuro jom ɓarago gaari bakkar gaari ɗammal gale mako wiyeteɗo Baham ma ifira jene fulle wonno fini wiyete ɓayɗo jiɗen ba Bourane Saydou Alpha e ba Abdramani yero noddirteɗo dara gofil waɗani an Aliou Samba noddirteɗo Aliou Toroɓe on jiɗen an Oumar Demba noddirteɗo Bol Asten yoɓen sukaɓe nalankoɓe kaldene jala side ñague ñawnela mbiɗen jara dawna Hammadi o wi sali Samba Jamel mbiɓe nam o wi wonko jinmi yewtuteɓe gorko ɓuuro mbiɗen jalla Demba Ousmane Sampate noddirteɗo yero o wi neɗɗo de koko tawi koko ɗum woni ko doganta o wi omo taƴori Demba Ousmane Sampate so tawi jamɗe mana gara maɗa ina taƴe o rokkede jamɗe saabu mana gara maɗa omo taƴa jamɗe o wi so tawi kadi jonde ina jooɗi kanko Demba Ousmane Sampate o rokkede jonde o wi saabu ɗum gorko ɓuuro ina waɗa kone haalte nan o wi sa nani buubu Anna Galo Amina Galo kuttu murori Galo gorko mo ñamani gacca Galo on ɓen ko mbanno ko yawti ina haale o wi waɗi ɗum tan de ko golle o wi omo tagori kanko Demba Ousmane Sampate so hawrinono nden nde nayɗi kono te ina gadde nde o gollata o wi sabu ɗum jawdi o wi ɗum leɓol hinare o wi so ɗum gakkama tan de gongol arata o wi rokkata ɗum o wi so wona ɓi ƴiƴam tedduɗam nan o wi omo wiya omo nela sali Samba Jamel Diaba Yagu Basule o wi ko mini kono feewi o wi o tinno jagga guitare o kadi liggo o wi Diabo Abdoulaye Amadou noddirteɗo Kaser o wi ko mawniɗaɗo tedduɗo o wi kadi yo liggo guitare o wi keyta dawɗo gañaɗo ko jiɗiraɗo o wi mana gara maɗa yo nagge ñañoɗo jewte Demba Ousmane Sampate noddirteɗo yiro boɗeri jara siga ñaga ñaga boɗeri wala beɗen fera o wi kay ɗo abdouraynaɓe summa adama sigi jammalal ɗo andi ɓawɗo suko maccuɗo joɗaka ɓoy tan wiyi koto wiya maccuɗo de albarka ɗiɗiɗe to katturmade wona dole ɓe ɗiɗo bawori ɗon daɗo moƴo ɓi hammadi albarka jara kaldene jala sine ñague ñalal mbiɗen jala Demba Ousmane Sampate noddirteɗo yero o wiɗo jara dawɗo Hammadi haali haala mum ha jofni ɗo o wi kay toon mbiɗum ƴewo temmere jara dawɗo Hammadi sale andi mine juuɓe jara ha calluɗe juulo ko abbete amen ammate walla so neɗɗo tawani wonani sa bama a nafde ko waɗa Demba Ousmane Sampate gila juuɓe jara ha calluɗe juule ma ko abarka ɓe ko albarkata so timade ka bama ñalli temade ne waali temade gacci mum wonjimade keɗɗo e waɗi albarka furmananma jamar ɗon jamar ɓiyetir Abdoulaye donc kaɓe ɗon senaɗama seni dawala ɗo ha kadre metere soham Moussa noddirteɗo Samba Noto
wonde sukaɓe agaɓe baali so yero Samba o wi taw kadi ko taƴoɓe nayi takko falle mum so Mamadou Amadou ba Amad Demba e so Samba Demba so Abdoulaye Abou e so Siri Moussa so Amadou Hamidou o windema ɓe ƴettanñoɓe tagno kayto ɗe sawɓe kuɗonoɓe sikkoɓe noon jawro jam Ousmane Sampane no nder teɗo yeeru noon gorko ko ɗimo dara 46 wayno so Mamadou yero soka en woɗɗani so Ousmane yero soka so ɓeero soka joɗɗo wonde mana gara waɗa mbiyete ko waɗi yero soka jam Ousmane Sampane no nder teɗo yeeru noon gorko ko ɗimo dara 46 jom wayno ba Hamar Killa en jam woɗɗani ba Samba Sidi Malangari ɗon ɗiɗen ko ɗimo dara 46 jom nene tettuɗa ñagatama ko ɗimo dara wasani biyeteɗo Soumare Mamadou Moussa no nder teɗo mana gara waɗa Mamadou Coumba o pulo ɓuureno chat kadara Diallo Demba Ousmane Sampane no nder teɗo yeero o wi ina woodi bandiraɓe rewɓe Diallo Fati Ousmane Diallo Hamsatou Demba ba Mayram so Hama Mamadou Diallo Aissata Mamadou o wi temi ukki ujunaje ɗiɗi Diallo Demba Ousmane Sampane no nder teɗo yeero non non tak wayno jam mana gara maɗa Moutar Alassane Togo ɗenne e waɗani Diallo Sidé Ñague jama ñalade bandiraɓe salaɓe de Amadou Yero Belel sen mbi jam Moutar Alassane Togo 60 mille capanɗe jeegom par toujours kadara Diallo Demba Ousmane Sampane no nder teɗo yeero o wi par toujours ina woodi sehilaɓe o wi gorko pulo mo wiyata banque babo Diallo Samba Mamadou ba Harouna Abdoulaye e ba Yaya Moussa o wi inde maɓe jottara ñami kaytol min ukkiyo hakkude ayna leydi maɓe Diallo Demba Ousmane Sampane no nder teɗo yeero nonde beleɓe gañe asede ndema ñamala keddo asen biyedda Saliou Oumar Sene wonde wande fadama ko sene kadde Oumar Sene ko suru wande biɗen ha jarata Oumar albarka pour jam sie wone iwe gargañere gala fafe kiɗen ɗe jaram yaya korside wande ha mbiɗi yaya wande wande gala faaliɗo wande kuula albarka pour jam jala battu Adamar Seni Dembalal Toro kalen ko fulɓe golli nonde bilan biyama jimere ɓe ɓe gatta ngari ko wayno Houleye Mamadou ɓe tenni on debbo pullo nelli e mana gara mana Houleye Samba Houleye Mamadou Saïdi nalakmaro ko nafata on debbo pullo wi Saïdi nalakima ko nafata haalde waɗe ɓuuri mana gara mana mbiɓe wadde yeɓude haalde nane noon ko wayno debbo pullo biyetata ko Kader Samba no nder sara Kader ɗon jiɗen Diallo Sidé Ñague ñaanal ɓeɗen mana gara mana jeeɗa mamman ɓe woni yeeru no nder ceɗo gueɗe keccel woɗɗani so Fadi Abdourahmani Demba Ousmane Sampane ina haani ɓeɗo fof kaale e bannama kalden ɗum Samba e Sermane biyeteɗo ba Samba Demba ceeɗotoyno komin biyeteɗo Gojowel o wi o tawi eɗen mbaɗa Demba Ousmane Sampane banda mo wiyete kayto min ukkiya Samba Demba albar nan ngane jagil wandi Samba Amar ñana jagil dema dawa dawa der ko Khalil Amar Khalil mo wande jeena Khalil nan albar ka ñana den sargal sene de ko dara dawa ko nanti ila hawa ma bi hamanu sen makari no don dina defar mo ko sen hey do de haati mo sen so jeena ma yaaya albar Adamar Seni Dembalal Toro don da ko so Dakar yawo mo de ceerno Dakar yawo men woɗɗani so Aliou ay mana gara mana Demba Aliou no de ceerno Demba gañi ñande sabbu don jiɗen Diallo Dakar ya ceerno Samba o wona ceerno Samba feta gorko pulo jom gaari kaatu meje en jiɗe Adama Samba Amar pulo jom gaari dembel woɗɗani gorko pulo men Hamada Bi Jibala Ousmane Jembe pulo jom gaari Fure fini weeti mayden jiɗen gorko pulo betede bandiraɓe seelaɓe mimi afu to jogo wawa sawno jaga wat jagarna maraɓe koye mami dara sara kadra biyeteɗo Seydi Hammadou nodirteɗo Seydi pulo jom gaari Daba ñande sabbu kono fini weeti mayden jiɗen Alassane Demba Amadou Korda Abdourahmani Demba ñande warfa wonno haadana Diallo Demba Ousmane Sampane no nder ceeɗo yeero o wi ina woodi bandiraɓe rew Jamaynel Mamadou ref Bama Iham Harouna so Hawa Mamadou nan
temil kewdinaji ɗum on ko pulo ɓeɗa jara dem Ousmane Sampar no nder ceeɗu o jam jam donc livrano sara ko sibande Abdou Sara jara kuta kam tati ɗum tiɗiɗande ɗo gina jalla Abdou Bar ɗum tiɗo nan jalla ali yara sama julde gina ja Ismaïl cinéma moƴi ɓe dem gorko pulo biyeteɗo so abdama mon ceerno ɗumen biyeteɗo modi o yomo weltino fewde jawɗen dem Ousmane Sampati ɗo so weltima ɗon kalis noɗo jala siɗi a ñague jaw yalade ɓen Abdoulaye Ndouñu ɗon jiɗen Moussa Abdoulaye Ndouñu kono waɗani gorko pulo biyeteɗo bandiraɓa selaɓe so Moussa Samadema en on pulo aadi firtotako aadi mum wala waɗi Israilu kala no ndewɗon godoro mo ɓuuri kaw ujunnaje sappo kaldana jara dawɗa Hammadi o wi kala ɓiɗɗo daganajo no wawi wonde o wi pinowo subaka o wi juppita nayyi o wi jofno kadi o wi ɓiɗɗo dagganajo o wi pinowo subaka o wi forla mbawɗu o wi kala ɓi dagganajo o wi pinowo subaka o wi nag jooɗo e sens binda o wi tawi kadi ina andi ko bindata ko o wi mo juuran mum e demde o wi kala ɓiɗɗo dagganajo o wi ganduɗo hoore muɗum tinɗo hoore mum o wi wallahi omo yiɗi ɗum kadi omo juurana ɗumen o wi omo watta hen kulago o nan o wi jaaba muɗum e duyeji muɗum e bereji mum e ɓokki sappunonajo ɓe jooɗon ɗen tonne ɓen o wi ha yetti toroɓe o wi so memi sukaɓe toroɓe noon o wi o siftoro guiɗo makko aw Issa Mamadou kulo lawɗum nayi baali aw Haruna Saydou Bayla Jibril e Aldawna Hamidou o wi omo weltidiraɓe jonne joɗade nde ha ɗum woni gam nan wallahi dawɗo Hamada inni o wi wallahi omo wi on sukaɓe nanankoɓe o wi wallahi ala ɗi noon amiri allahno jara jara tawno Hammadi noddirteɗo sahay sa kamɓe mbaɗi o wi wallahi omo yiɗi Allah juuɗa noon ɗum ha juuta amina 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 o wi wona dañdañdañ hen sago amin jara dawɗo Hammadi noddirteɗo sahay sahay eyi eyi o wi o haalde ɗum kadi tawma haɗumen sali samba gamɓe ñina ko waɗi jara dawɗo Hammadi yew oɗo morceau ñande kay samba tawa jara dawɗo Hammadi yewtira ɗumen omo jewtirte dem Ousmane Samba so wiyama jara dawɗo Hammadi noddirteɗo sahay sahay o wi so ɗum ɗon te yawti o wi mali e Mauritanie o fof o wi ha naate Sénégal o wi wallahi de en nandama ina woodi ina woodi o wi wallahi wonko kalanomami sukaɓe nanankoɓe o wi wallahi hay sonno wona paso makko so haalini ɗumen hunde o wi wallahi ɗumen mana gana maɓe firtotako o wi ko haali ko ɗum woodi sukaɓe nanankoɓe omo rokko on nayi